man da fangal jogoni mera den mi anda ko musi ciao i coji dampini min mbayeje makkari fo ngoni Allah bonni do kamni la ilaha inde haymi ko gersam de moƴƴi an no feewi wala ko bammi do mbayeri laabi ɗiɗi rawande bammi do mbayi rawan kadi bammi do mbayeri mara ko ɗum bonni gersam de no wiyanno hikka ma dañ hen hay sinno ko ujunnaji capanɗe jeetati nde hikka men kam no jirum kono gerton ni wonde ko fof elle gerton baba elle gerton baba na ay ko ullu men ndu widdo gerte he ullu ndu widdi gerte de nyande mi yindu do andu widdo gerte ndu fejo ullu ndu koy feere mum boni e heege koy baba mati ullu no nyametaki an ko ndu ko ndu fayrundi mo ndu no e fayni de sayar nyama de nyande jimi ndu do ndu yahandu fay ala ullu nyametaki yo mi yehi to ka ullu nyametaki o famde haqqide no ma khalla ullu ndu fay ullu nana nyama doomi nana nyama batiji kadi no hakke longe kay holyo gayna so joni maade gayna boy fata biyeto mara boy nay maade gitta do wala jaade lakara ay ka ande her mahala ma mina yawda hala ma wara yawra ko yetta ngesa min demata gesa men min deena dum gilne woni coboji ene woni ko ganada hoore ma amin dewi hen amin deena gile ene woni watta min hala ma war hala yetta ngesma de wata ko bida yetta ngesma mi ko nayam gaynami acca naginata ngesma so naginata ngesma sa bi kam do huul ko mire ma bar mi cewda mir hulma min wera hala kul ala hul be ha ngesam ndira ngari ser yeto do kono ndi yettay ko a ko yeto jida yettay al watto nyam yeto jida watto nyam ma an toñi gimmiro to ladno way ladde fo nana o ya ngara ha gesa mena dumin an gonda ko mutude gel tambere sa yi kam mi wi ka musu watto nyam abdo mi ka musu wari ga yo baba e moyam alhamdulillah rabbil alamin dawi kadi hande ne dawe garam place gondum non ko yewende hande maccudo haajum ko faawngi deno balle fo sellani joni hande ko Malik Ba tan heddido garam place yimɓe dawata kirnata wodi pawngol ɗi paliji ɗe kam no ponno accande kam Abou Thiam faye wonɓe gese ɓe kam salamu alaikum pare aleykum salam pare moɗo jotta garam place ay ɓe joɗɗa fo jeeyidde woyi hol gonɗo paare a wona pare accu garam place way est ce que mi wima mi remi ka ala haaji noon ndemani a doga kay ay nangima ɗon ko mbaɗɗa o moustache Allah newnu mi nani noon Moussa Kousuji ari garam place o hayti yande on kam o remani mo rumani ɗo kam ha oɗo saha wiyata kam joyi guesa Allah waɗi Moussa ari joni kam waɗa feere mi yiyama hade Abou Thiam arde hatem salminoyde Abou Thiam maccuɗo haajum mi yaha to Moussa Kousuji mi nani Moussa ari Grawal. Wadi felli. Jawonto. Barakallah. Alhamdulillah. Barkam ko wiete corona ko tampina don to gona don to. Ala kor. Min jabani arton. Arande. Saka lor. Barka modon guddide birkay mondi. Alhamdulillah birkay di kay mashallah fo min liggon feeni fi ona sel. Hikka kam itti askal. Mi itti askal mitti. Anawi do podde nawto fof. Min nawi fof kay alhamdulillah. Bon. An hikka ɗo wiyane nelde maaro en coggu maaro en coggu en sukar en wala kadi herbicide en ko awate ko nandi hen kono noon taw mi yiyani gille garmi ɗe balɗe fof a yii kam nde wonade 15 jours eyi mi remi ko moƴƴi hikka yimɓeɓe aɗa andi gowɗen ko remde guerte gawri e ko nandi hen min noon hikka mbamta ko ñebbe layoje de ñebbe ɗe layi noon ɗe kawri iyamata ko Abou Ndiaye ndemanta ñebbe walla ko ceerno Haɗo Diop ñebbe kay ala mbata ñebbe ñebbe ala nafoore wona ɓen somi remi so Allah waɗi soñama walla ɗe taggama ko connoɗa e maaro neban ko fof ma heptu ɗon sohla jeebi inchallah
wona noon oto wi so soñama poɗɗa wi ko so tawi dañama wadda so taggama eyyi bisimilla basalam wona aɗa felli kam jam tan tabarikalla joni an nde jiɗɗa askal nde eyyi a totti to naweteto fof mi nawi goto fof fof no gaccuɗa birik to birikaji maɗa mi jogui ɗo sehilaɓe tato nan toon no sukaɓe ɓen ko hen goto ummi ko diwel ɓolel eyyi hen goto ummori goɗɗo ummori ko cuñal laya toon ummori le guure meɗen takkiɗe goɗɗo no ummori ɓoɗe ɓoɓel eyyi ko woni hen kam ko gartal ma ngal sa tawi arti a salmini bandiraɓeɓe kadi miskineɓe ko joguiɗa ko Assalamu alaikum. Wa salam. Seydou Mari. Salih. Jor Musa. Kusun. Malik. Jamare ma. Alhamdulillah. Wadai rambe. Alhamdulillah. Do mo. O min battudirta. Ay goni. Jam ngesa. Be ngoni remoɓe. Ay woni nala kalme ngesa. Wada girde no gojjele yolorde nangi quoi. Mbara ko garda ko meman judde. Non. De judde mbay kono bomboni. Ha. De jud. Ha. Allahu min kam komi gara won so tawi ko min de wambi ɗon ha poɗɗon ni woy mbeɗa faami ayno poɗɗa wadde walne majje karité sa ƴeewi karité walne majje sa fini ɗo ɓoltorto comme no ɓanndu noro ni jamu sa oy aɗa wonko gonɗa e dow de a leeri de mi leeri kono o sahade nde garta mi eerima ha tan po mi yiyani si ala ɗo to tan gampalasaɓe mine min ndemani komin kuyɓe minen gon kuyi wuro ngo min ndemani haali gonga toon tan min keeɓi cokki dam anno abu waɗi ko wiyete ko Abu de ɗeɗo balɗe fof ko yeweno gomi Abu wona celluɗo maccuɗajum ɓe balɗe fof ko fawde wona celluɗo ɗiɗo i wonde tan ko colluɗo ha wona celluɗo mbiɗa la ilaha illallah ala wona go wona celluɗo ɗeɗo balɗe fof ko niɗi ɗo wona celluɗo mbeɗa wanno programme ni hande kiide mi salminiyam hawre nanmi tan wiya ari mbimi ɗo kay gono mbaɗami ɗo haruna en yero en daado en alaji en kajjayo en aysara en fof nanɗo kam foye ɓen ɗo keewa tep ƴematama gon dow accuɗi won nani accu on ganduɗa haaletaki eyi wallahi ɗum ganduɗa aɗani sa haali tan so yimɓe gandi to paɗa a yettoyta ko less anne kadi an a joni mbaɗa ko direct tan wallahi mais ɗum ko noon ta famata ala neɗɗo wonta direct ha ɓurta kadi en mbaydiri noon en mbaydiri annon eɗen poti yimirde après gollen quoi eyyi non ɗum waddi kam ɗo aɗen tan kono noon mi tawi aɗa yewtude e mawno kulmo guilma finde paya guese non caali toon so joguema haaju garan place mi ara toon law wonata ƴamatamo ñagono gonnoduɗo on neɗɗo ma arani Malik mbaɗɗano gayna ko watte wuuro i pat cikda gayna wona wurjiya ala jawdi ma ko oɗa tan jinno mi yiɗ sehlama mbaɗa ala ɗo joni holon ma abca maccuɗo haajum e maccuɗo am ɗe ɓat fof ko ƴoññi ko ƴoññude ko pawguɗo ko pawa ngam so ari jofnam hande mi rokkam kosam nayi kam nan toon bot kosam moƴƴani pawgol ala wona goo kosam moƴƴani pawgol wona goo moƴƴani aya so neɗɗo pawgu wiite ko yo ƴewan hay soko tew yo seeɗa wonde sup ɗum ko tew ite hoto immoto ko kosam kono jiiɗa kosam to immoto jiiɗa gacce lurdede o kay ndefa an neɗɗo ma on famɗe hakkille an kam ñanden eyi mi nani ɗo wiya gaynako nani ga haɓe baro sane gaynako naɓe to e baro sane mbawona an hol barsane joom guesa oy to yo ngel gore babiraɓe ngel ala ortoñ yala ortoñ wona gonɗa koye namdade kam mi namdiɗoma kono ortoñ min kaɓi de mbawro nawani mo mbiɗen tan kam min kaɓi kam on kaɓi sawru e hoore hande ko ɗum ko hande waɗi tal wonni hande hoore mande fof wonti leydi ala ko hoore makko kay nan ɗum ko ɗum ɗo wonɗo celɓel ala gore ɗum ko laafam ka samno so waɗi celɓel de an yoraw joom guesa nawani mo gonɗo ledde min mbiɗa leloye ladde kay ala kam namdi tan aɗa an gaynako aɗa metti ƴiƴam ndettuɗe guesa janan mbimami sawre hoore tan tal mi kaɗa andi eyi ma waalo kono ko abcam jinno mi yinno kanko de ko pawguɗo no mbimami ni ɗeɗo balɗe fof o wonde nde worde ko yatteren jare da ko ɗo nane ko kalan bonso quoi ndar woɓe ce aɗum le lammide bonso jiɗa ko mandila gaynako anlaɗo mandilat neɗɗo yata yaltino kine ngam wiye ko jaala ko gaynako ko ɗem ɗem ɗo warde aɗa andi oɗo aɗa Moustapha gaynako Moustapha Busta mi andi mo aynaɓe fof so mbalano Moustapha ni on mbeɗa hooli ɗum on walata koye nder jawdi mum kono ɓe bonnande kala demɓe ɗo e diwane o ñaayen guesa mum fran wonde ni o way o foti ko fiyede e wiyede haɗama ko yiyede wadde de yimɓe mbaɗa feere programme wadde pewje ko mbiɗa ko e comme mi salminima wadde no e mbaɗa feere ƴeewen machine haadi ƴeewen no wadde mi salminima a jarama no feere jarama
alhamdulillah rabbil alamina haalama awa sonjano faala wadde nani so tawi woni ɗeɗo puteje on tigui heɓani no yeeyiri kadi jabereje ɗe mi sikku no sinwaji ɗin sooda jaka sinwaji ɗin sodata jabere on tigui alaɗo hayko adira hitande ñaw mbabbi ɗin arnoɗo mbabboy ankoye foppu waali maayi mbabbi janingi mi sikku no daɗay ɓayde hari mbabbi ɗin no ɗojja ko yarɗa ko saare o a nanay mbabbi ɗin no ɗojja mbabba am ban ari ha mba watti ɗojjude mba harkito mba tutta sikku mi mba ɓuroray onon kam sehlama mbaɗa ha ngal tumba waali mba mayiri ni salamu aleykum waaleykum salam mamadou no wayi jam tan tana ala aɗa seeɗi no ɓalli waɗi an gon dugata ɗo neɗɗo de ko yita ɗum ɗo koko maafi nani oko maafiɗa ko woni maafade kadi joni jabere ɗen ɓendi pute on ɓendi mi sikku no sinwaji ɗin sooda pute nden ñande ko yiituɗen ɗo wiiɗa sinwaji ɗin sotta pute sodata jabere kam cotta joni noon ko honno wadda e muɗum e nde buru joni aɗa andi ko kalatuma ɓe cotta jabere ɓe cotta pute kala ko ɓendi hen as jaaha jeeya jolfuɓe walla jeeya kolda walla kawla ma jarno hoto hul min ko woni haajam babe na milla faala yaade ka mama ngen to kono watta toon faala ñamde o wattu nawnaji ɗen no ɗuuɗi ko mama en toon kadi a tinani hari mama sellani kadi babe ngantani butti seeɗa eyyi faɗo haɓo ha janggo sumati yaha anani eyyi sona ɗum ɓandu ɗum irtoto sabuna no wuuli alay sago mamma ko fawngo hirata koye boowal yahata e fabion ala kono ɗum ɗo mamma ko walata koye nder ɗum ɗo koye nder sankilo o wonat boowal ɗon ha minuit walla 11h jamma o nattoya sa woni yaasi kadi koma haɓɓa sanki ko ɗon ɗi piɗatma ha jara banggue awa ɗum hay menen nani sabuna min simi woni yaasi haɓɓata sanki ayan guirimaɗe no luggiɗi guitanɗe no luggiɗi de oya a sikka fos o waya mi sikku kadi wona awma gollan adduma ɗo ka andi ko probléme ɓurɗo addemi ɗo mi nani baro ifra no kaɓi haare bonde baro ifra gaynako baro anda on ifra so anduno baro haɓata e makko kono humpitotoɗa hare nden est ce que ifra piyanimo ifra wawa fiide baro baro so fiimo tan hay min so mimo fiyama aɗandi ifra kala ko yiɗa ɗum no jogui kaafa e sawru wona ñande hende o fiyama ha laafka ñaami celɓel baro piimo ha o ñaami celɓel alama baro noon ko gorko jaga subhanallahi ko utte ha moƴƴe ono ɓeɗa baba anna noon baba men mba maayi ɓe wi ko ɓongi wari mba baba ma maayi ɓe wi ko ɓongi wari mba ɗum woni ɓongi min miɗo wulla joni gere mbabbi men nden hitande no maayi kanƴe foppu kun hedditi kum ɗo kadi sa wi inni maayi kadi ko honno ɗum wayata ba maayi de ɓe wi ko ɓongi wari mba ɓongi awa mi haalanma ɗum no hulɓini habbolantaw mbabba men ban kadi wo maayi ɓay tan ɓongude waɗa mbab hay ono maaya onon kono ndew inni min kam mi anda ko honno ɗum wayi on nangata ko banque woni e fabion ngaji eyyi joni min nani ɗum no maapininmi ay ko maafiɗa ɗo ko a ala ñankata wa feere mafare nde iwa joni ɓe noddama ñawore baro ifra koɓe ñawoyteɓe ɗe balɗe ifra noon kan toñata on kan ko jatiguijan o toñata ifra toñata ite ma luggi aɗa wawi ifra toñata gasi yoɗe lugguɗo ɗon yoɗe luggiɗo yoɗe lugguɗo ɗon min noon ndeɗo haare baro ifra ɓe mbi ko ɓe noddoɓe ñawore kono ɓuranno kam ko waɗe arrangement e leegal he takko hoddi mbaɗa arrangement ɓe pamodira kono ɓayɗen donki ɓe noddi galle jarka hatta jiyan tan keɗoyɗen eyyi alay saago noon hoddi ɓe muñodira ha neɗɗo faɗa fe hankadi para yaha ɓe aynaɓe tampini min lori min mi yaha hankadi galle jarka taw o saaɓe mbino 10 heures hankadi yoni mi yaha galle jarka mi yi toon min ƴeewa ñaworde holno wayi min kay gayna ko ara ñaama ɗum ɗo hankadi ne bona ɗum ɗo ne bona guura amen mi watta ɗum mi himera ngam mbiɗani ngam ɗum ɗo kam ko wi o noddi kam galle jara ko min kam yiɗani yaade kon anda tan joni mi yahat somi yahani tan o wiyata komi kullum ñande no finom hande kadi mi yahat mi fiyam nder yimɓe fof mi yahat ɗartu mi yaha ono werno kala ɓurama
ayla ana jeyatanin ɗo ko ñawore wonnin gonga ayla to jeyatanin ɗo kala ndu o tundurde piiw ko enen kalfi ndu ko Allah halfi en ndu tunduru ho yimɓe mbaɗi feere ha seeɗa ɓiɗi hakkude maɓɓe han ɓe gari ɗo ne ñawiɓe gonga to jehanin ɗo e mi o kuusuji ko mi wiyete kuusi ho no wodi ko mi wiyete kuusuji mi ñawata min dimale mi jaɓata ñamale kala min ko woɗi ko tan leɓa min e ayla noon de jihanin ɗo ɓe men fuɗɗade nan kala seeɗa ko seeɗa bara o lemnuno kam ɗo seeɗa wi o e gaynako o arno haato muɗum tawi woni ndi mu jawdi ayi ɗon nayi naaheɓe gueso makko to noon mo wino ka kono noon kala ittata kala ha han en mbaɗni kala ko yooɗi ko komi faala lebte en tan ɗiɗo hen famodiri hen maɓɓe goto yo goto etto sawtowol muɗum ngol leɓa en nani han enen gandi fenade enen gandi kadi enen kada gandi kadi gonga wona gonga yo awa assalamu aleykum waaleykum salam burama no mbaɗɗon jam gonɗo billahi no ɓalli waɗi jam tan alhamdulillah en andi ko alhaali ñawarde gonɗon ɗum ɓe garanta o barari bara sane joni ayno mbinomaɓe nani ni ay Allah addiɓe ɓe gari e piiɓe gardi joni noon lamdiɓe goto yo goto no lebru gonga anda kala ko maayoɗo leɓa gonga ane gondi ɗum lippata neɗɗo ɗum kala woni wattintode no on jomum leɓ gonga goɗɗo o kan leɓa gonga daren hono ɗemɓe ɗe mbadoye nder toon e ganda toon yo awa assalamu aleykum jarga san en hono kam oɗa maali jam tan gonɗa no ɓalengel ɓuto seeɗa jam tan gonɗa no e moɗon koɗi mbawi mbayri yimɓeɓe mbayrindiri seeɗa waɗali kam joni wona mi ɗalma ko ha juƴƴi tan waɗi ko noon jaati joni komi pinata min jahato yo joni awi jihani ɗo kala Allah waddi en komin goodi ngo wuro tunu ɗuɗo piiɗo jihani ɗo ko caggal Allah ne alsakti jaani kono min ɗo yowiti joni a hawriɗo e ñawore jooma ngesa e gaynako jooma ngesa e gaynako ɓe potani habdude ha ko noon defonno wonde kono ɗaɗo jihani ɗo ɗalen ɓe kaala ho baro ari lamɗe ho baro ari han mo ari baro ari ko yimɓe noon keewi oɗa o kala hono wiyatno ka ifra mo wino ifra o kala ari eyo awan eyo awan naɓe ɓatto e daƴa seeɗa ɓaɗe jarga wiyen ɓatto onon wadduɓe joni noon jarga okki baro konngol o wi baro yo ha holko waddimo e gaynako min kay waddiɓe ko waddimi e gaynako ɗum ɗo kam ene haawi wimo rawam wi ko fenade walla ko gonga walla ko min woni e gonga walla kanko woni e fenade kono noon mino koye guesam gummi saha foof mbiɗa wiya mi wiyanima woto aynu e ladde he kono min mbimon ko yo woɗɗin guesam ba joni noon saraji guesam ɗi nde wonde min so ceeɗu ari komi kallowo ko huuɗo ɗaat ko fuɗata e saraji guesam he nayi ɗi noon ko ɗum jiɗi so tawi noon o ari ha o fandima kewbi tan ko he nawno nayi maɗi eyyi guila natani joni noon waɗi heccanki mbi mi soynimo tan jawni paddim taw nayi ɗi puɗɗima naatde e guese kanko wonto omo ajjiti omo ƴetti koyɗe omo fawdiri noddumi he gayna taw o woɗɗirani noon fof o salimi jabade beddimi nayi ɗi hankadi leɗɗe kaaƴe haɗi jalti haɗi goɗɗiti guesa ba paame makko mbimi amma wona an woni gaynako kanko woni gaynako taw min kadi aɗa mboɗo andi ifra kay mboɗo andi ɗum mbimi amma wona an woni gaynako ɗiɗo ne o wi ko min kay woni gaynako mbimi anani hono damani ko o wi o nanani ko lilinoɗo omo ɗani mbimi gadda nayi ha e sara guesa lelɗa ɗanoɗa noon ne foti wonde o wi he min nayam mi nawani toon min wona min nayi toon nayi ɗo to gommi ɗo mbannomi nayi ɗi mboɗo leeli mbimomi ko ɗum jawarta ko wi eyi tomin kala ɗum mbimi ay min noon gaynako arata toñami ha gayna yetto kadi ene somto kam to mbiyami mi gaynan tan o ƴetti sawro fi kam o wi kam sawru tul tan mbamomi armu no gandirɗa kam ni jaggumi caye ngel tan jirluɓe goo jirluɓe ɗi beddimi asama wi yiɗa timoɓe leydi
nde pimomi len de jago ja puɗɗimi ñortude caaya ɓa tan taw kisa oɗo ari serdi min anda wari o kono jaadi ha mbin to mbiyen mboɗo fiyamo puɗɗi mi fuɗɗi firem mi fiyanimo hedde goɓɓe sappo e tati hen o jurmimi gaccumi kono noon ɗum fo e muusde o yehi ha o dari to o wi jang kadi ko gartiro nayyi ɗi ayi tomin karnoɗo ɗon tan gandinomi haadde kono o wi ko gartiro nayyi ɗi temin mi yiiɗa warde fittano mbimi mi yaani haalno ya jarga saabu ngello so womre wote o ya lakara jarama min nani haalama jarga nani ko baro wi ko noon baro wi joni noon nayi ɗono joni kadi mi sikki wadde en tottat kadi gaynako ifra kadi kanko nanen kadi ko haali ifra Moussa anani ko jarga wi ko joni noon ɗo wona haare addi meɗen ɗo ko yen dokku needi kalda ten koye joom wuuro jarga enen wiyata joom wuuro yen dokku needi keɗoɗen taw ala haala e duko e jabodirgol dokken needi baro haali heddi annen kadi jarga ne heɗima ko haali ko fof wona gonga kanko baro ko haali ko fof wona gonga minen ɗon tomin ndewata ɗo on ko lappula biññat fof a faami ko lappulami ko ɗon min ndewata nayi ɗi ɗi birtoto sara guesa makko ɗo kanko rewi ko o remi koye sara lappol hono neɗɗo remirta e sara lappol wiye nayi ndewata sara muɗum kanko hoore makko mo andi ɗum ɗo ko jawdi sinno ko yimɓe gonno joni wayata hon noon kono noon mi rewɗon tan o ari hankadi mo dukan fiiɗo hamo wayni hamo wattandani hamo haala ɗum waɗi minnen no taw ɓittini o wona golɗo tan ko ɓoyde ɓittindin minnen no ara yam tan mbimo sawro hortel eyyi ɗum woni hankadi haade amin nde kam fuɗɗi so wonano oɗo sernimi mi nawtannam lakar min kam oɗon gandi an ganayimo lakar na sawru piiɗama hoore eyyi an sa nawannoma lakar waɗato fano sawre hoore kay yottaki lakar taw o suba omo manki kono mi haala mino baro kanko toji kam min ko ladde gandiyam kanko guesa makko itti guesa makko wuuro nawi ladde ɗum kay ko kanko toñi min joni mbiɗa immo mi duppirnayami fay nder wuuro mbiɗa waɗa ɗum wona ko ladde payami kanko joni wona acci wuuro o fay ladde joni jarganen ñaame gom ñaame gom an kala ɓurama joni an kam hono nanirɗa nde kaɗo haalata ɗo e seedeji puɗɗade mina andi ɓe godi seede no ɓe kaaliri ni koye haala maɓɓe mbaweten ɓe ñawde en mbawa ñawde noon wawi ñawde tan ko Allah e kono noon nde tawno yimɓe so tawi koddi ko ma jewtida masalaha e nder on masalaha kadi ko hen kadi kalodirta gonga joni ko ala sago mi rutto e maɓɓe ifra no foti duuɓi ko puɗɗiɗa aynude ɗiɗo nayyi mo yiyani no foti duuɓi edde foti yande edde duuɓi sappo e joyyi heede duuɓi sappo e joyyi ko puɗɗiɗa aynude ɗiɗo nayyi puɗɗima aynude kadi ne hitande fof ko ɗon lappolɗo ko ɗon ndewa eyyi bisimilla moƴƴi baro no foti duuɓi ko puɗɗiɗa remde guesa maɗa min kay duuɓi keewi duuɓi temedere mi anda e joyi mi anda o min komi ko ndemminon ko mbiyami kayne duuɓi temedere e joyi kono noon wona pour mino kay wonɗo mboɗo heeɓi ɗum ko guila e baba men ɗo ndemanno nde o ayre nde kadi o fuɗɗi aduna eɗen min kalnima kadi min mbi laabi ne keewi woto rewɗon tan ha paamiron noon eyyi kadi kamɓe o haɓɓe ɓe wona kam hay goto mom yaltinani e goɗɗo ƴiƴam yaltinde ƴiƴam walla yaltinani ƴiƴam min kam hooram nde ɗo ƴugulde wonno ha kala potten wiye babakari mani ka moyri Allah ƴugu tugui ko tinda tan ha yetti ga no firim sawrude kala jiɗo wiya an kam gol jubbol ngol mbaɗɗa battumi ko riddude sukaɓe ene mboɗo ɗumen mboɗo yo joom mata cekke dondoron min mbi to mboɗo moori taw ko no firim sawrude ha yetti ga elle jubbol dabala sukaɓe mi nani en goto mbi kam marka dabala mi anda suka yo neho ko mawɓe kalta eyyi kadi min no jiiromini Moussa kuusuji no jiirumini so rewi lawol ifra fota ko fiyede walla o yomde kalsi kewɗo o nawe o rewne lawol eyyi saabu o wonani gonga o wonani gonga lamɗoɓe godi seedeji hen tawa oɗon jogui seedeji taw nde mbadda toon ɗo oɗon jogui seedeji oɗo kam hoore mum de holliri yew mina yiya gulino ɗo
ko do hebno burino do burino min ko lorro mi ala minen kay min pan bonna ngesam kadi ruto kadi ala watta lab ka hanji yon bonna ngesam ruto kadi mi adaki fiidru kay ma do fiidin dum ko tooñi jonnon kusuji lamdo o rawa seede ñom idi ambe godi seede ja andu ko hude wadi yo wada seede gonga o si taw don jogi seedeji Umar gayna o seede min o don jogi seedeji o nani Umar kadi seede min ay beedo so don nyaawa on dento seede parce que kambe gondi der ladde to odo boyani ko ardo wima ko duubi sappo e joyi odo kam wi ko hay goto anda kam tawa di duubi di o haali mbawmi wiidebe yobe moñodir kambe koddi jango e jam bi ko omon jibini bibbe on jibini ga bibbe gor fo wiene yidi biddo gordon gor fo miijo baba meedi fiide baba ma dum mo yaani battindiri haqqil andene jom nay tinno reno nyani fo hare so gunay ma para ladde ngayni ya ton anne dartan anne adi yidi tan ngayna nay ma ha hadi payatan mi ara mi soppadi ayida dum ayida kay ayida wana odo ne reni ngesa mum ha fotini kadi jom ngesa a tawi dum ngesa mum nyalawma ren nay ma jam o ren ngesa makko nyalawma dum gandude ne gesi tado wa hurlude ren nyalawma anne ren jam mum nayma so kaado haala arti do non ha mo eta me enen fobde anani jar ha joni kam oɗo ona ɓurama joni ko ken oɗo nuwanno kala Malik mi hawa heɓ ko bedɗa toon seeɗan kala awa lem ɗon eyyi Malik kam ko jogi mbeɗa haala hen ko ne heewi heewani saabu mbiɗon ko gaynako e joom guesa eɗen nana mawɓe men ne mbiya malla toujours eɗen teski joom guesa ndema e gaynaka to ndema wiya fof gaynaka wiyata ɗon kadi toujours nante kadi ko hakkude gaynako e joom guesa kaɓi i foɓɓe wonde goto men ñande fof nanton ɗumen ko kaɓi ɗon hanani gueɗel ɗimmel ngel hakkude maɓɓe kamɓe ɗiɗo foti waɗede ko masala ha hande sen ƴeewi guese ɗe to banggue gaynako fof gartami aynaɓe gonga ni guese ɗe ene jogui caɗele kono joom nayen ɓe kadi ene jogui caɗele guesa ummata ko taw ya nayyi ko nayyi gummoto taw ya guese kono hande sa ƴeewi ina wonno ko wiyete lappi banggue ɗi fof batte ko lappi wona ɓeɗo ndewa hen aynaɓe ne ganda tan ko ɗo ndewa remoɓe ne ganda ko ɗo ndemata beeli nden wiyano ko oto waɗe guese kono hande beeli ɗi fof guese nan takke mumen so waɗama noon holto aynaɓe ndewata ɗon ko caɗele ɗon ko gueɗel gongel so ɗum ɓenni hakkude gaynako o e joom guesa o sen ñaayiɓe hande men ñaawɓe janggo ko ɓuri labde ko lappiɗi yo mbatta hakkillaji pewnite aynaɓe daña banggue mumen joom guese daña banggueji mumen min ko ɗum woni ko jimmi haalde hen sowona ɗum son ñaawi hande mon ñawtuɓe janggo par ce que ɓe neɗɗo goto ɓe certata keɓe haɓoɓe ɓe certata on jarama hettiyankoɓe saktide Dakar FM mo capanɗe jeenayyi toɓɓere jeenayyi gomumogo felli ɓe ganan garde mon ha ɗo cabboɗe min e yontere fade so gueno haaji Allah jarama on jarama Felli ɓe ganani